fedde heblo sukaɓe afrique kame yeɓoɓe aya weltare tv takkusan yoni e palol lapol dande maayo ngol rewo e worgo mayel gambi bafata dinguira e fallem me ko on takkusan yoni ha toon to ñorodi sayel ine jeeya e gardini kabaruji men leydi mali toon gaddortoɗen men kalta e tiɗɗal seede a wuttijinogal toon to leydi mali gam koyɗe jaam faade ko fati e ɓen capanɗe 9 soldaji Côte d'Ivoire naɓe nangonoɓe toon to leydi mali sénégal mais en kalta wi ko e jillu jagorgal dawla Ukraine ko kalfina fati gueɗe caggal leydi toon to leydi sénégal e ñalawma hanki o men kalta wi ko haalande jagorgal leydi sénégal kalfinata ko fati cellal ɓaɗi ko fati octobre rose leydi Mauritanie mais en kale ballal commissaire tawi ko sécurité alimentaire ballal ngal waɗi toon to wuuro Attare e ñalawma hanki o groupe général sécurité routiére ko ɓen wiyete moustagaren mbawi wadde sensibilisation ñalawma altine hanki o tawi ne hawre uddidgol duɗe jangguirɗe leydi Mauritanie guddirten jonde kabaruji men ko kedde dunde Afrique wayno Niger Burkina Faso kam e Gabon woto wonde joni joni paccirgol kabaruji men e ɗemgal Pulaar gowɗen wadde kala kikidi ko adi ko eɗen natnane kabaruji men e ɗemgal Pulaar communiqueji men guurel teyya ceerno Djiby Sy kam e ceerno Djiby Sow sawtowol Sar Abdoulaye Sarr kam e haali Abouba kala rafi mon jiiɗa ene jogii lekki safuma gorel teyya ko haa ko moƴƴo iwru kente korodinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel teyya ko haa ko wargani a wulna ndiyam ma haa wulan juppa heen aɗa yara no wirani joni joni keɓa heen cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala hewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceje musoje AVC jogui caɗele karƴak mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko noonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel teyya mbatta ko www.gorelteyya.com so tawi koto leydi mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodirta koye biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade Gorela Teyya. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawroɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen
ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe fannuji tati heen fannu gooto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafini yalta e ma haa laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafini yalta e ma haa laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafini yalta e ma haa laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogii pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seydineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere e mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗe taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie en leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum o arti oɗo saaha joni omo tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe on numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala sahade noon ko hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗa insisté ma hebmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ko joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi mbaɗadori koni mondial ma laaɓɗo reedu malaɗo wune le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta hémorroïde tension diabète faiblesse sexuelle yimɓe ɓuutoɓe deedi guttoji koyɗe guloje keeceje guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne yawrande ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala jokkodire e le grand guérisseur docteur Djiby Sow de joni yettoɗa hoore maɗa le grand guérisseur docteur de Kidira ene andini dendagal kilineɓe mum omo tawi oɗo saaha joni to base makko to Kidira omo andina bandiraɓe noon ɓoyata o yaɓana base makko tawateɗo to Djoum tawateɗo to Wourossogui kala jiɗɗo yiide le grand guérisseur walla jiɗɗo hebdemo to banggue téléphone numéro uji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko noon ko yiɗɗo jokkodire makko to banggue WhatsApp mbatta ko numéro makko leydi Mali ko 00 223 78 353 28 92 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andi dendagal kilde mum tawateɓe to leydi Mauritanie wonde base makko ne golla ene tawe to leggal Elmina waɗɗani préfecture 6e ene tawe ɗon almudo makko miñi ko ene wiye ceerno Makiɓan ceerno Makiɓan noon jiɗɗo jokkodirde mum numéro ji mum téléphone to leydi Mauritanie ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83 so tawi ko yiɗɗo heɓdemo to banggue WhatsApp kanko ceerno Djiby Makiɓan
mbatta ko 00221 77 924 16 81. le grand guérisseur docteur Djiby Sow en gandu ko cellal woni afo kala ngalu omo wi an kadi safroyade ɓuuri safroyede. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñelle mon heɗiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique kamɓe yeɓoɓe aya weltare tv no mbiri kabaruji men e ɗemgal pular kikiɗe talata hande 4 octobre hitande uñaƴiɗe nogas e ɗiɗi ɗo haalirɗo ko bannour mamadou sar to karallagal ko seydou abouba no mbirunoɗen e gardidi kabaruji men guddirten jonde kabaruji men koto leydi mali tiɗɗal ngal CEDEAO wottijunongal toon to leydi mali tawi ko ñalde jeenayyi ñalde nogas e jeenayyi lewru septembre ɓennundo ɗum gam kay koyɗe jaam ko fati e ɓen 46 soldat ji Côte d'Ivoire nangonoɓe toon to Mali jayde agence France presse hollitike wonde tawi ko ngal ɗon diɗɗal CEDEAO artude ɗum e on kabaru hollide wonde ngal ɗon diɗɗal CEDEAO yettima to leydi Mali e nden ñalde sanga midi e on kikiɗe kayne ngal diɗɗal heeɓi hirnude ruttitade artude e on kabaru ha hande jayde nde ene hollito wonde kay so CEDEAO hooti e on kikiɗe firtani tan wonde nanodiral dañaka tawi haali ɗum ko ardiɓe ɓen leydi Mali ha hande on walla mbiyen nden jayde agence France presse ene hollita kay wonde ene ɗamina walla kay ardiɓe leydi Mali holliti wonde ene ɗamina nanodiral ma daña hakkude laamu leydi Mali e on délégation tawi ko fedde CEDEAO sen gummima to leydi Mali paɗen koto leydi Sénégal jagorgal tawi ko dowla Ukraine kalfinagal ko fati kay kamɓe gueɗe caggal leydi yettima toon to leydi Sénégal e ñalawma hanki o tawi kay koko ɗamini jokkude jillu mum e nder dunde Afrique konde de ngal ɗon jagorgal holliti wonde kay taw jillu mum e nder dunde Afrique firtani kay wonmo haaɓi so hollidemo wonde ko dowla Sénégal ina jeeya tawi ko e leyɗele gadiɗe kondamde ko fati e on guerre mo Ukraine hakkude mum e Russe leydi Sénégal ha hande tawi ko mawningol jamma jibinenne nelaɗo sallallah alih w sallam o radio leydi ndi hono Macky Sall ina tijja toon ko adi kay on jamma jogorɗo yuɓɓinel ñande 6 lewru octobre ɗum gonɗen alhamisa paaɗo o jogori yilliyade toon to Tivaouane ngam juurade fartangue kadi tawi ko ƴewrdade ngal ɗon gollal walla ɗen golle juma mawɗo mo Tivaouane e yewtude e on khalifa général woni Serigne Babacar Sy mo Mansour ha hande e nder leydi Sénégal tawi ko natangol lewru octobre ina teska kay ina teska leyɗele kewɗe mbiyata ɗum ko octobre rose woni lewru tawi ko mawningol ko fate haɓade ñaw biyetengo cancer du sein jagorgal leydi Sénégal kalfinangal ko fate cellal ɓalli woni Marie Khemesse Ndiaye holliti wonde e nder windere he kala ha e région mo dunde Afrique kam e leydi Sénégal rafi o woni ko e wawdade ɗo e hitande uñaƴiɗe 50 e nder temedere kala ma rafi o wawa ɓeydade ha 40% taw ko rewɓe ɓuuri wawde memede walla ɓuuri wawde wondude hen ha hande kanko Marie Khemesse Ndiaye jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo fate cellal ɓalli o holliti laamu leydi Sénégal dema daɗɗu kay peeje gam ɓeydude jokkodiral to banggueji ko fati e cellal ɓalli ha hande gasnirten kabaruji men e nder leydi Sénégal caggal kay caɗele mawɗe saabu teskede hayso mayɗo maayi wawa kay moftede e morgo suudu safrirdu toon to Mbourou nokkuji goɗɗi tawi ko e morgoji suudu safrirde ko wayno Joal ko toon moftoyte konde de e ñalawma hande o hollitama wonde kay on morgo mo suudu safrirdu ceerno Mansour Baro mo Mbour wawɗo saaha kay ɗen caɗele mbawi réglede ha on morgue hay wawi fewndede hano hannirta ni konde de ina ɗamina walla ina jorta morgo goɗɗo ma maahi e nder ndun suudu safrirdu mo ceerno Mansour Baro toon to Mbour ko camɓe kay jiiɗa nande wonde kay tawi ko morgo mahede sen gummima to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie commissariat toppitiɗo ko fati e ndenka ñamele altine hanki o toon to Attara mbawi hokkirde toon ko tolno walla ko mbawi hokkirde toon tonuji 10 tawi ko ñamele ina wonde temedere taw ko bertanteri ko wayno haymeji kam e matelaji ina wonde harkillaji fecca ɗum ko ɓen 600 galleji
ɓe toɓoli naati e galleji men walla ɓen temed jeegom galleji yolinoɓe e ɗin toɓoli jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e cellal ɓalli woni kay Moctar Wul Dahi e ñalawma hanki o yaɓani toon to Qatar tawtoredemo jonde windere ko fati e kesamago safaro cellal ɓalli e nder nden jonde ma yewte hen ɓe kolti ma yewte hen tawi ko peeje ƴetteteɗe ko fati e ɓamtugol systéme safara cellal e battingol ñaw mboroso Covid 19 ina wonde holno kay hol peeje bawɗe ƴettede ha safara wawa ɓamtade e nder windere he kala gasnirten kabaruji men ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie ko groupe général de la sécurité routière woni ɓen wiyeteɓe Moustakar en mbawi kay wadde sensibilisation mbawi wadde sensibilisation tawi ina hawri e altine hanki tawi ina hawri e udditgol duɗe jangguirɗe altine hanki o ko fati e sensibilisation wonde e ɗin accident ji baɗoɗi e dow taliji ngam wallude ɓen jangoɓe lesre woni kay waɗoɓe fondamental kam e jangguinoɓe ha e jinnaɓe men kala wawde sensibilisé ɗumen e ɗin accident ɗe mbawata wattude haqqillaji e panoji signalisation panneau signalisation baɗaɗi e dow taliji konde de namdal e nder jayde he walla namdetegal kay e on kabar ko beete ko taliji ɗi kala mbaɗi panneauji signalisation guddirten jonde kabaruji men ko kedde dunde Afrique teskama kay udditgol duɗe jangguirɗe kewɗe e nder leyɗele Afrique Niger ne ko hen jeeya kañumne ko e ñalawma altine hanki o puɗɗi udditgol duɗe jangguirɗe ɗumen e nder leydi Niger ko ina tolno million ngaji 4 tawi ko sukaɓe mbawi winditade e nde hitande hoorejo leydi ndi hono Mohamed Bazoum holliti ma ardine jangde e projet ji ɗi jogui so teskademo kay caɗele kewɗe e on fannu tawi koto banggue jangde Burkina Faso e nder wuuro lamorgo he ko seppoji tawi ko seppoji yuɓɓina toon toɓe mbiyata place de la nation jogadeɓe kay tableau ji bindaɗi min jiiɗa tawi ko min jiiɗa diɗɗal CEDEAO yetto e nder Burkina Faso guddirten jonde kabaruji men koto dawla Gabon ko gonnoɗo tawi ko activiste lundinoɗo laamu Ali Bongo ko kañum yalti aduna ñalde aljuma ɓennuɗo o hawri kay ko e ñalawma mawningol manditari makko kanko on activiste lundiɗo laamu Ali Bongo tawi kay jayde nde ina hollita wonde ko o posnaɗo gasi ha laaɓi ko tongunɗen roɓindo kabaruji men kikiɗe talata hande nogas e ɗiɗi kikiɗe talata hande 4 octobre hitande ujunaje ɗiɗi nogas ɗiɗi to haalde nde ko Banur Mo Sarr to karallagal ko Seydou Abouba gandon noon mi wawata hebde Amadou Dia ko heddi kay e roɓinde kabaruji Mauritanie tawi kay joloɓe walo jawani joltude hami kay wawa hebde ko jenimomi e ñebbe on jarama e kettugol